Alaa ko mbaawɗen haalde ɗo. Eɗen ndenndi ɗo Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e Cheikhana Ahmada Tidiane. So en ndenndii ɗo, en ndenndirtaa ɗo so wonaa eɗen tawa ɗo Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen tawa ɗo Cheikhana Ahmada Tidiane. Eɗen kaalda ko woni hakkunde men e Allah, e ko woni hakkunde men e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e ko woni hakkunde men e Cheikhana Ahmada Tidiane. Ene ngondirten Alqur'aana. Allah waɗi noon e oɗo jamma, Allah hawridini ɗum koye jamma mawlidun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi kisa en mbaɗi jonnde, en kolliri Allah renndugol men ɗo ngol, eɗen tawni heen mawninirde Allah, weltorde feeñde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Eɗen tawni ɗum ɗoon heen mawninirde Allah, weltoraade peeñgol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e oɗo jamma. Nde wonnoo kanko jaati Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, koye peeñgol makko e oɗo jamma nde jaati makko o feeñi, denndaangal ko Allah muuynoo, denndaangal ko Allah muuynoo ina yettira hoore mum, e denndaangal ko Allah muuynoo ina jippina e tagoore mum e barkeeji, e denndaangal ko Allah muuynoo ina rokka tagoore muɗum fof. Ɗum ɗoon fof tawi ko arno, tawi kañum hade makko tageede, e ko jogori arde so tagaama, tawi fof ina feeñi e jaati makko peeñɗo o. Eɗen mbarkinorii denndaangal ko feeñi e nder oon ɗoon jaati mo Allah waɗi e muɗum denndaangal ko muuynoo. Nde wonnoo Allah e ɓural muɗum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kanum tan gooto. Nde wonnoo Allah e ɓural mum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kanum tan gooto. Denndaangal ko muuyi waɗde ko e Nelaaɗo makko he tan o muuyi. Ko ɗum waɗi o waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. O waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. Jamanuuji goɗɗi ɗi ko jamanuuji ɗi ngonaa jamanuuji, ina mbiyee ayyaamu rabbi. Ɗiin jamanuuji ɗi ngannduɗaa mbiyetaake jamanuuji ko ayyaamu rabbi. Ko kanko tan gooto anndi no ɗiin keertiniraa, kono heen gootel fof omo feccani ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E ngeen waktuyel ko feeñata heen e ɓure Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Ko nii ɗum feeñiri waktu fof waktu garɗo ko feccannoo ɗum ko, ɓe o tagi ɗoon ɓe naftoroo ɗum. Ko feccannoo ɗoon ko, ɓe tagi ɗum haa oɗo jamma. Ko muuynoo e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo feeñ e o jamma. Ɓe o tagnoo e o jamma ɓe kawra e mbarkinoro, en mbarkinoriima ko muuynoo e o jamma haa gasi. Summa en mbarkinoriima tuggude ɗo haa nde o muuyi Nelaaɗo Allah, kala ko muuynoo heen en mbarkinoriima. Tuggude ɗo haa ko he abadallah abadi, ko muuyi e Nelaaɗo Allah kala en mbarkinoriima. Nde wonnoo ne Allah e hattan muɗum, nde wonnoo ne Allah e hattan mum ɗiin ɗoon jamanuuji biyaaɗi ɗi, jamanu kala omo yaltini ɓure makko, omo waɗee mum. Kala tagoore nde o tagi e oon jamaanu, ina njetta mo, kanko Allah, ina ndewa mo. Ko njettata mo ina ndewa mo ko, o jaɓantaa ɓe so wonaa heen ɓe njuula e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe njetta Nelaaɗo Allah. Gila to ɗiin batuuji, hay heen tagoore wootere o jaɓanaani ɗum wonde ina rewa mo. so wonaa tawa yettii Nelaaɗo Allah, juulii e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, barkinoriima Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jamaanu heen kala batuuji muuɗum ko mbarkinorinoo Nelaaɗo Allah e ko njuulnoo e Nelaaɗo Allah e ko njettunoo e Nelaaɗo Allah ina ndewira ɗum Allah. Gila toon haa yetti fee mbarkinortonoo Nelaaɗo Allah, eɓe njuula e Nelaaɗo Allah, eɓe njima Nelaaɗo Allah, eɓe njetta ɗum e batuuji malaa'ikaaji. Gila oon sahaa e ko ɓe qissatonoo jibineede Nelaaɗo Allah, eɓe mbarkinoroo ɗum haa yetti ñalawma hannde. Wootuɓe heen kala, hay heen wootuɓe njaɓantaake ina ndewa Allah so wonaa mbarkinorii Nelaaɗo Allah, njuulee Nelaaɗo Allah, njetti Allah, njetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Nde wonnoo ko noon ɗum waɗi, nde Mawlidun Nabiyyi ari kala, yimɓe ina ndennda, njuula e Nelaaɗo Allah, ngona e qissaade qissaaji Nelaaɗo Allah, ina njetta Nelaaɗo Allah, ina ndewira ɗum Allah. Ko waɗanoo e ɗum ko yawti haa yetti hannde, e ko jogori waɗeede gila ɗo haa maa laa nihaayata lahu, haa so aduna gasii, aljannaaji ɗi jeeɗiɗi, ko ɓe mbaɗirta ɗum e sifa weleede Allah mo Allah anndi, oon sifa kam anndi. Haa so ɗiin aljannaaji jeeɗiɗi ngasii, heddiima aljanna illeyyiina, haa to aalaa illeyyiina. Ko Allah waɗi heen e sifaaji Nelaaɗo Allah, ko Allah yettirtee Nelaaɗo Allah ina yettee, e ko Allah yettirtee Nelaaɗo Allah ina juulee. Nde wonnoo hay gooto yettataako heen so wonaa daña ɗum, so wonaa juula e Nelaaɗo Allah, yetta Allah. Ɗum ɗoon fof en tawnii ɗum ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en ndenndinii ɗum, en mbaɗii ɗum wuurtinde Mawlidun Nabiyyi, en nguurtinii ɗum jamma Nelaaɗo Allah jibinaa, en teddinirii ɗum jibineede Nelaaɗo Allah, en mbarkinorii ɗum, en njettirii denndaangal ko ɓe njettunoo ko fof, en njettirii ɗum Allah, en njettii Nelaaɗo Allah e denndaangal ɗemɗe ɓe njettunoo gila to ɓerɗe maɓɓe e anniyaaji maɓɓe haa e ɗemɗe maɓɓe haa e golle maɓɓe. En njettirii ɗum fof Allah, en njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, harfan ɗemngal e ɗemngal, harfan e harfu, haa hay gabbel gootel ɓe keddaani so wonaa en njettirii ɗum Allah, en njuulirii ɗum e Nelaaɗo Allah, en njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, en ñaagiima Allah ne yo Allah rokku en barkeeji ɗum ɗo fof, yo Allah rokku en baraaji ɗum fof. Ya, so tawii yettoode woodani Allah, so tawii en paami, so ko tawii en paami, yettoode woodani Allah, so tawii en paami ko wiyetee Mawlidun Nabi, tawi enen en mbaɗii Mawlidun Nabi mo meeɗaani waɗeede. So tawii en paami maana no kaalirɗen oɗo Mawlidun Nabi, yo gooto fof moftoyo oɗo Mawlidun Nabi, waasa yuppoyde mo to jinnde goofi Allah. So tawii on paami oɗo Mawlidun Nabi, yo gooto fof e mooɗon fof tiinno, yo gooto e mooɗon fof tiinno haa wona no jaati mum Allah hoddiri tawa oɗo Mawlidun Nabi ni, haa winnda e kaayit mum, yo gooto e mooɗon fof tiinno, wota woppoy oɗo Mawlidun Nabi. Wota yaa to Mawlidun Nabi to Allah woppetee, kaandinoyaa hoore ma teeteede oɗo Mawlidun Nabi. Yo Allah reen en, dannda en oɗo Mawlidun Nabi mo ɗum winnda e kaayit muɗum. Oɗo Mawlidun Nabi mo winnda e kaayit muɗum. So moƴƴi makko ndonki danndude mo, oɗo Mawlidun Nabi ma danndu ko so Allah haaji, inchallah. Ani Allah, huunde kala, huunde kala e no Allah hoddiri ɗum, haala kala e no Allah hoddiri ɗum haala kala, eno Allah hoddiri yo wonir. Nde wonno oɗo jamma ko jamma Mawlidu Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Yettina kadi ne omo jogii keeriindi, hol ɗum? O altine. Ɗum kadi ne omo hawri heen ko 12. Ina waawnoo wonde 12 tawa wonaa altine. Ko altine kadi ne, ɗum ɗo fof hawri heen. Ɗum waɗi noon kisa haala ka, nde mbiɗen eɗen uddita ɗum, eɗen kaala ɗum, wonno anniya men ko haalde l'islam men tan no ngoowirɗen haalde ni, hay sinno goonga. Ko ɗum tigi woni haqiqa l'islam. Kono noon wonaa Mawlidu Nabi mbinoɗen eɗen mbaɗa. Kono nde wonnoo ko yuɓɓondiri e jamma he ko Mawlidu Nabi. Ɗum woni ko yuɓɓondiri e jamma he. On njiyii kisa Allah wurti ene waɗde Mawlidu Nabi, en mbaɗii Mawlidu Nabi. Ko wonaa tan noon. Neɗɗo so tawii a dañii ko moƴƴi, a haalanaama ɗum haa gasi, a anndinaama wonde a dañii moƴƴere, so a waawii, ndeenaa moƴƴere nden hankadi. Ndeenaa moƴƴere nden, ndeeniraa nde no kaaliranoɗaa ndaa ni. So en mbaawii ndeenoyen moƴƴere nde, nganndee Mawlidu Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ko sifa mo Allah mawninirte. Enen diine meɗen, ndeenen diine meɗen, wota ndenndoyte to rewɓe e worɓe ndenndata. Rewɓe e worɓe ɗo ndenndata, wota ndenndete ɗoon. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o wii, kala ɗo rewɓe e worɓe ndenndi, oon nokku, seytaane woni keettuɗo mum. Ko seytaane heetti ɗoon, ko geɗal seytaane woni ɗoon. Juulɗo wota wonat ɗoon haa nuuruuji golle moƴƴe ñifa e diine mum. Yo Allah danndu en. So nuuruuji golle moƴƴe ñifii e diine neɗɗo, oon neɗɗo o heddoto ko lohɗo, nde wuurtata kadi tawata ko ɓooyi. Wota njehete e nokku gooki, nokkuuje gooki Allah. Ndeenee diine mooɗon. Ndewee Allah tawa ko goonga e mooɗon. Wota kulee hay gooto e rewde Allah, wota kersee hay gooto e rewde Allah. Wota daaroɗee hay gooto e rewde Allah. Ndewee Allah, kulee Allah, kersee Allah. Ndewee Allah no Allah wiiri yo rewre ni, kulee Allah no Allah wiiri yo hulire ni, kersee Allah, wota kersee tagoore. Kala ɗo Allah woppetee, wota kersee haa tawe ɗon. So yimɓe ina kuma dewgal ngal na waɗi goopi Allah, wota waɗan ɓe siyaas, tawoyeɗaa ɗiin goopi Allah. So tawi yimɓe ne inna innde, innde nden na waɗi goopi Allah, wota waɗan ɓe siyaas haa tawoyeɗaa ɗiin goopi Allah. So keefeero maayi, so yimɓe ina njaha toon, ina njaaloyoo ɗum, ina kaaloya goɗɗum, wota waɗan on keefeero siyaas ɓeen hoddiiɓe, haa njahoya aɗa tawoyee ɗiin goopi Allah. Kala ɗo tikkere Allah jippotoo, mo yehi toon, Allah tikkantu ɗum. Kala ɗo Allah woopetee, ko nokku tikkere Allah woni ɗoon. Kala mo yehi to tikkere Allah jippotoo, Allah tikkantu ɗum. Amma seerenɓe meɗen, ko wiyetee ceernaajo fof, Allah waɗirnoo ɗum ceernaajo ko haa walla en e diine men. O wallirta en diine men ne ko hollude en ko Allah yamiri, o wiya en yo en ngollu, o haalana en ko Allah haɗi, o wiya en yo en ngaccu, o yinna en Allah, o yinna en Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o yinna en sariya Allah. Ko ɗum ɗo wonnoo ko huutortenoo. Wa amma noon ko wonaa ɗum, ɗum enen ko ɗum ndogannoɗen, ko ɗum waɗi en abbaade seeremɓe. Kala ko wonaa ɗum ɗo, ko ngannduɗaa ko goopi Allah, Ɗum ɗoon ko ɗum njawnoɗen e koye men, ngabbiɗen seerenɓe, mbaleyna, ndannda ɗum. Ɗum noon, so ko ɓe nduttaniima ko ndokneɗen ko, en ndogat ɓe kamɓe e ko ndokneɗen ko fof. So tawii kay ko Allah woni mo ndaareten ko goonga, so wonaa ɗum, tawee ndeen eɗen njogii ko ndaareten ko wonaa Allah. So tawii ko darajuuji woni e juuɗe maɓɓe, maa taw ko ɗiin ndaareten. So tawii ko askooji ngoni e juuɗe maɓɓe, maa taw ko ɗum ndaareten. So tawii ko jawɗeele ngoni e juuɗe maɓɓe, maa taw ko ɗum ndaareten. Tawi ko aada woni e juuɗe maɓɓe, maa taw ko ɗum ndaareten. Kono wonaa Allah kam e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sabu Allah e Nelaaɗo mum, kañum kam ndaarirtee tan ko gollude ko Allah yamiri e woppude ko Allah haɗi, goɗɗum alaa. Ɗum nelaaɓe Allah ɓe, hono ɓe ndiidori, ko ɗum tan ɓe ndaariri Allah, ɗum ndaariri weleede Allah, ko ɗum ɓe nelaa, ko ɗum ɓe njettini. Ɓe ndoodiranooma eɓe mbaɗa goɗɗum, ma Allah yamiri yo yimɓe luundo ɓe. Kono ɓe mbaɗataa goɗɗum noon. Keddiiɗo mo wonaa kamɓe noon.